jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe e musidɓe sehilaɓe dingal jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siyafo ɗum kanko e dendagal mayɓe julɓe en garti ha hande deftere nde gonnoɗen e dow mum no wiitende almudel ceerno e commissaire police nde mawɗo men Bacca Ba. Goppirnoɗen ko jamma nde almudel hirno fiyeta nde fiyano biggal musgal o woni miijade galle maɓɓe omo miijo koreji makko ha gartuɗen hen haalde holno almudel ardi e juuɗe ceerno ɗum noon koye ɗum jiɗɗen jokkude so Allah jaaɓi caggal nde almudel hirno fiyete. On jamma caggal nde o serti e biggal ceerno almudel yeehi yaadi e wondiɓe mum gam yelwade hirande nden ɓe garti ɓe kirti sadang maɓɓe moɓe dañño e nder ɗum ɓe ƴefti alluji maɓɓe ɓe jangguima won waktu caggal ɗum ɓe ɓaari ɓe leloyi hono hojom baydaji ɗi foof ɗaani ha heddi almudel kanko o ronki ɗanade gati o wonduno koye ɓandu huɓɓundu ngolndu jaw Allah e piggal. On jamma foof almudel walno ko woyde umde ha Allah weeti kew suusano woyde e dande mawde on jamma jangguino windande makko kono o famani hen hay hunde tan jaɓano nadde hakkille makko hay haade fare o etinoma kam rende hay sinno ko aya goto kono o ronki yantude hen ko ɓoyani ko tan o fuɗɗiti alwal makko ɗimmal koye duttal makko o woni o renano e gadanal makko ko ɗum waɗi alay saago o rena kala ko janggi e ngol ɗo lawol so ronki ɗum moƴƴata e makko omo andi so wawani windande makko janggo e jaam ko biyeteɗo bongal ceerno jaɓɓata hay goto e almuɓe ɓe fabɓa ha tengti noon kanko e yaadiɓe makko ɗiɗo ɓe hono Salif e Sala jamma o foof o walduno koye kulol on jamma noon wona kanko tan wonnomo ɓandu mum ɓurti saabu loosi ceerno hay salani kay fiyinoma on jamma ha hakkille ɓooyi gati o timminano tirgol omo heddorno buuɗi 5 kankone kay o walno ko ƴusde ha weeti kamɓe ɗiɗo noon kam elle koɓe funeɓe ɓe gonno kala ko heeɓi goto e mabɓe ina haasi heeɓa goɗɗo o kala ko goto o waɗa goɗɗo o ina heewi waɗede ɗum yantude hen koɓe yaadiɓe ɓe certata jamma e ñalawma wattiɓe tato ko Salif ko oɗo tan wonnomo fiyano ko on jamma waɗi ɗum ko timminino dawle tirndol foof almudel o waldi e fayore ha Allah weeti so gonga hay sinno o wondano e ɓandu huɓɓundu kami e wasde rende windande makko ɗoygol makko ko caɗele mawɗe wonano kanko tan noon ko kanko e almuɓe ɓe foof kamɓe foof ɓe mballata ko hokkade ɓowɗi ha weeta wone mabɓe leloto ko hakkude galle wone mabɓe kadi leloto koye less caali mawki darnaki banggue ñaamo damar galle heddiɓe ɓe hen saahaji Allah e nguleki pantuke ɓowɗi kewɗi leloyto ko boowal e takko ɓalal galle he kamɓe foof noon daddude mabɓe ko gotum woni carton ngaji hen saahaji hay carton ngaji ɗi ɓe bertata ɗi ko caɗele gari ɗi keewi ko herƴude kala mo ala e mabɓe limce kewde seeɗa
walara ko fiide hoore mum kelle goɓɓe ha weeta ngam ɓowɗi e ɓuddi wone mabɓe boom gondaka hay carton ngaji nde ɓe certata e janngugol ngol jamma ngol fof tawat ko ɓe gongi wone mabɓe Allah e gonɗi e tampere koɗo ɓe janngata ɗo ɓe keewi fortade loy ɓe ɗaano ala ko heewi findinde ɓe wendoga so wona gulali ceerno e loosi mum kono noon ina hawni won e beydaji ɗi tinata e piggol ɓowɗi ɗi hay batte kono noon ne ngadgol ɓuddi ɗi haa ko ina haɗa ɗumen ɗanade kono ɗum fof e waade noon jo fof ɓe gonata koye fettude juuɗe koyɗe ko ɗum waɗi hen sahaji noon ɓe pawgal haɓe ɗeɓa mayde kono ceerno meeɗani nawde hay goto e mabɓe dispensaire jomum lelloto tan hande selli fof walla hande maayi fof ko Allah ñawnata ko kanko sellinta kono kadi ko kanko warata ceerno sankorama baydaji ɗiɗi sabu jontinoje yanti hen kadi ñabbuli sukaɓe ko wayno came walla teko ɗum ɗo jiiɗani kadi e luuɓeki coofe diiɗe walla hen sahaji boom kuuɗi yantude e tendi tuubaji mabɓe meeɗano serde hay lawol gotol baydaji ɗi so ɗi ɗaninoma ko ɗi mayɗi ala ko wawno findinde ɗi so wona gulali ceerno walla loosi mum walde baydaji ɗi boowal noon naccino ha laaɓi cer adduno ɗum jamma goto e hewɓe mabɓe lelino ko boowal ina jeeyano e mabɓe almudel kame sala ɗo ɓe lelino ɓe tinani ɓe matani tan ha soldat goto jiimi dow mabɓe sara almudel e sala almudel ɗanonoki boom gati ñande hen kadi o hirno ko lappede ha ɓandu makko ndu wuli jaw omo lelino omo ajji omo moɓɓidiri kono ɗanonoki Allah e mum seeki almudel e jani tan ha soldat o wulli e dow mabɓe wi e harmuɓe reedaɓe suñaɓe ina terani ina daara ittude baldam onon oɗon keeɓi ɗo oɗon kara reedaɓe paare kam ɗo hande mi yato Allah e balɗe moon soldat o rumtiri woni e yilade hunde o hawri heltinde tuufere tara galle goto mahrenoɗo takkodirɗo e galle mabɓe o rondi ron feccere tuufere nde o arti fo mabɓe o woni haalde ko gasaran omo ɓorni pantalon goto mo soldateɓe omo waɗi ɓandu meeru omo waɗi mamdu omo wakkiri mbajju goto hoore ina femba ha laaɓi ndeno fandiremaɓe ɓe tan o haati gummoɗe onon suhñaɓe reedaɓe ɓe gummoɗe haade mi adade Allah e balɗe moon suhñaɓe harmude almudel Allah e guidede ronki hay wullude saka ummade ko almudu goɗɗo ina wiye Seykou Ndiaye wulluno no dande mum fotirno wi woy heegoyo en mborama ko kalgaɗo kamɓe fof ɓe guirñiti lawol gotol ɓe dirani nder galle soldat o abbini hen ƴattoje kuddi omo wiya e suhuñu karmuɗo ko min mbira kalgaɗo hande mi taƴa on naati galle o tawoy toon almuɓe ɓe fof omo welni ha joni heltinde tuufere nde Allah e diraji almuɓe ɓe kañum e gulali soldat o hewde galle fof findi lawol gotol goto fof ina namno ko kewi fosinaji ɗi keedi banggue mawɓe seeɗa ɓe lelotoɓe e nder peron o keedi banggue goɗɗo kamɓe fof ɓe pini eɓe namdo ko woni eɓe namno ko addi ɗiɗo gulali e nder gaabi leyli koɗo gawlo goto ina wiye Alassane Seck ina walno ɗon ñande hen
o arno salminde ko ceerno o tawi on ala ɗon fellir fadde ɗum. Soldat o naati galle ina ƴeewa bam yo bam, nden o yi alluje ina ɓaara ina pawdira potuji e takki ina jillotiri luuɓeki e cicciyeki kewti hinere makko o darti. O wi wondude e dande monde heyi onon mari kon fusinaji. Kamɓe fof ɓe jaabi e dande wotere eyyi komin fusinaji kay. Soldat o jogi oto ceerno mum woni mbiyamo yo yaltu o rokkami duwaw o faddinami hade bone mbadde. Yo yaltu ko yaawi he hande de bone mbaɗa. Sukaɓe mbi ceerno ala ɗo de. Soldat o wi ko woni ceerno ala ɗo ni, on kanga karmude ni walla ko gonduɗon? Sukuñaɓe ne ndeweyam gila kan ha ɗo ina jiiɗi hirsude ni wala mbiyon ceerno ala ɗo. Sukaɓe mbi kono min mbimani de ceerno ala ɗo ko danniɗo. Ɓaydaji ɗi kadi jaabi e dande wotere. Soldat o wi he hande de bone waɗa. Oto lomto makko woni? Lomtotoɗo ceerno so ɗannima ene wiye Oumar, ina noddini caggal ina takkodiri e Alassane Seck, wi e dande less mbiya onne ala ɗo ko ɗanniɗo. ɓe mbimo lomto ceerno ala ɗo ko ɗanniɗo. Gaydaji ɗi nantini haala Oumar. Soldat o wi on kuwat Allah bonni on penata, mbimi yo yalto rokkami duwaw walla mi tawoyam hon joni. Alassane ina dari ina jaggi e caɓɓal tuuba mum hade samde ina jumbo less ene wiya Oumar yaro komo duwaw. Oumar anne yaro komo duwaw. Oumar ne jaabo ina wiya anne yaro komo duwaw. Alassane ne wiya min mani gonmi ceerno saka mboɗi rokkamo duwaw. Mi aradde. Soldat o wulli kadi dow maɓɓe. Alassane hono gawlo wi alade yayi annabi ha toon. Alassane tinani ni no jaburi soldat o omo signa omo gergerta. Annabi ande haali hande bone yomi yi annabi mata jiɗɗa komi maaya. Annabi maayi gila rawani nde yomi yi annabi. Min jimmi yiide ko ceerno, min jimmi yiide ko gurɗo kono wona maayɗo. Mi aradde. Ko ɗon tan ɓe ngoni eɓe mbadda e soldat mi aradde ala ha toon fadde hojomaji jeeɗiɗi. E nder ɗum ɓe nani oto goto ina dira bowal to woddi seeɗa. Oto o ko oto soldateɓe abbinoɓe soldat o. Nden soldat o nani diraji oto wi on ji harmuɓe mi wino ɓe ceerno moon yalto faddinami e renami e ɓe suhñaɓe cali ɗon on ji eɓen ɗo ngara. Mi yeehi kono noon komi gartoyow koye so ceerno moon arti. Soldat o yalti ina doga ina welni feccere tuufere mum. O yaltiri damal ɗimmal galle o. Allah e makko yawde ɓe ganda sosor ɓe ganda o diw. Wonani hay hojomaji tari gorko goto naari galle mabɓe hoore mum ina siiwo jiijam. O yiɓe ko soldat o fiimo hayre hoore. Joni noon yoɓe kalamo hoto on woni. Oumar e Alassane mbi ganda no yiirimu ni kamɓene ko noon ɓe jiirimu. Ndeke nden soldat o yalti galle mabɓe ina doga ɓoytani tan o heli koñ o naati ɗon e galle goɗɗo.
o tawi ɗon gorko nani o ina ajji hakkude galle mum o wi ƴeewe tan oɗo karmuɗo portiɗo ɗo loyi ina hara min mbiɗa tere an aɗa ɗano ɗon tan o fiimo tuufere nde o yawri mono yaha caggal ɗum ɓe nani wonde ko koninke goto cuballo hakkille mum wirni noon to camp militaire goto to gardanno o weddi ferel casque o wutti e paɗe o ƴefti mbajju makko o yalti camp militaire o dogi o naati e galleji wuuro omo huuɗa omo ƴatto ɓe nanguimo ɓe tongimo o ɓiiki ɓe nawtimo to camp to kono hadde nden tawa ɓe tampidino e makko no feewi taw kankone o tampinino wuuro ngo ngati kala galle wiino ko rewino ɗon e nder ɗum Oumar Alassane e baydaji ɗi fof ina namno koye mumen sinno ceerno ina tawno on ɗon jamma kulɓiniɗo holko waɗatno ɓe jatti kadi koye maɓɓe mbi ko gonga ceerno alano ɗon on jamma kono so haalde gonga ko kanko dandiɓe ngati ko ngam Allah e ndenka makko haɗi soldat o fiide ɓe heltinde tuufere o jogino nde o yeehi o fii ɗum goɗɗo e dow ɗum almuɓe ɓe inniri jamma o jamma soldat ɓe mbatti toñje Alassane e ñemtinde soldat mi arade ala yayi annabi ha toon ɓe jala ɓe tappodira kelle eyyi ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ɗo kalten ha ñande wonde so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama